Zodiam ala mimi ata. Assalamu alaikum bandirabe Pendaw TV. Kale mo muso wadde abonné chaîne YouTube Pendaw TV. Ado ay wadde abonné chaîne modon YouTube Pendaw TV. Dum non hanki min nannin mon vidéo go hanki onanji yimbe fof podo sa hanki ngonno crossman en bari dent te odo saha koko hada dum wadi hande préfet wala sous-préfet hande aritona arde element gendarmerie bi itti kala ko wona don chali kala ko don mbara bi ndiwi himbe fof ko foyo horto galle mudum machallah sabe dentede ene kada parce que ñow wite ngo coronavirus wala covid-19 en raba no fewte ene wara wari ujinaji millionaji himbe hande aduna dum non himbe be ko fof ene wawi rentade ngudo ñow rentono kedi himbe galle mudumen machallah be bi won so njalti yon kap maskuji modon son natte der galle mon jono chodoro ndiyam e sabun badon hen gel antiseptique denon denti non denna mu kodduda denna dentida kedi mu gonduda dum non nyawngu ina wara te ngo moyani hay fer dum non bandirabe dentide covid Allah adu jam Allah be do jam